caggal nde 22 heures yoni onon jiiri guite mon nalankoɓe ɓangini jamma o dokki ɗum fodde mun ha timmi nde yeehi ha jamma o ndaari gasde ko nden nalankoɓe ɓe gayni ko mbaɗanno caggal mun dande leñol ɓami konngol ngam yettude dendagal bandiraɓe arnoɓe kala ɗo mbawi ummade e kala fodde mo kala ko wanno hen o holli weltare makko e oɗo anniversaire. Eyyi Allah jarama Oumar Doro Kumi caggal yimɓe jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗe oto welade wela e oɗo programme guila ñande o ƴetta faade ñalawma hande o no wawi hewde golini foof e kuuli joguinomi hen foof e Allah dandi en kuuli ɗi saabu no mbaɗanmi ɗum ne mbiɗa andi ene teddi mbiɗa miijo holno peeje ɗe mbawmi wadde hami waɗa programme poɗɗo ni ha yimɓeɓe mbawa andude programme o woni programme mo ganduɗa mawɗo holno yimɓe mbawata wadde ha jagga hen kono mi jetti Allah mi yetti ndendori naaɓe wonɓe nder leydi ndi e wonɓe caggal leydi moni kala e mabɓe nanɗo programme o mo bindumi lettere itti jawdi mum itti kadi haala mum belka nannimi ɗum wonde ala foti wadde ɗum ɗo ko adi hande kadi an ala ko jarane ma kadi ɓe guitti kalisaji mabɓe kewɗi e jawɗele mabɓe ɓe mbaɗi hen kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe wonɓe e nder wuuro ngo ɓenne koye muɗumen jaggi ñalawma ko ñalawma muɗumen guila e peeje mana gandanɗa hoore maɗa kala hen kadi mo bindum lettere artiri lettere muɗum e ɓeɗo gaddi galas ɓeɗo gaddi kosam ɓeɗo gaddi boisson ɗon ɗo cuuɗi meɗen ndendori ko wona ɗum ko sukaɓe worɓe jeeyaɓe e nder cuuɗi men ndendori kamɓe jogui organisation guila e sisuji ha e basuji ha e gacculi ha ni e sarwude ndiyam foof jamma o e ñalawma o hay goto mabɓe mana foftaki hay goto mabɓe wiyani tampi hayde programme o fuusi kamɓe ko toon ɓe keddi ha woni mana ganduɗa hoore maɗa 7 heures subaka haɓe ndi so sisuji haɓe ndi so bagsuji haɓe nawata ɗum noon mi yetti Allah mi yettiɓe ɓe jariniɓe ko wona ɗum ko bandiraɓe to banggue endam ɓen ala keddiɗo padalal naɓe hay goto heddaki ha toon to leydi Mauritanie Sinthiane Pallelen Bedenken ha Ɓoggel ɓen hay goto heddaki nonne kay bandiraɓe meɗen heddiɓe ko wayno Hamady Hunaren ɓenne hay goto mana heddaki to banggue mana ganduɗa hoore maɗa kosam to banggue duhol toon ndendori banggue enɗoma men ndendori hay goto heddaki galleji ɗi foof gaari jaggi hen ɓeɗo ne deefa ɓene cetta fatar ɓene cetta pompiteer moni kala jaggi ñalawma ko ñalawma muɗum ɓeɗo mana ganduɗa jaggi bismade hoɓɓeɓe ɓe gaddi tufumeje ɓe gaddi jarameje ɓeɗo gaddi mana ganduɗa hoore maɗa ko heewi mbaɗi hen ballite mabɓe moni kala jaggi ñalawma ko ñalawma muɗum ha ñalawma o rewa lawol mi yetti kadi dendagal sukaɓe nalankoɓe dañoɓe arde ɓe wayno mana Sall Djiby Sall mo Wodobere Daouda Sall mo Cempeng Pastel Ba to Ferella Samba Dialil jeeya mana ganduɗa hoore maɗa ko Garli e Amadou Dia jeeya ko Ciloñ ɓeɗo goni sukaɓe yimnoɓe e mana e jamma o ko wona ɗum kone Kenso Sy ndendori e taliɓe Baye Ganguel ɓene komin gaari mbaɗi hen darde tinde nde ganduɗa moni kala jaggi ñalawma muɗum misseji ɗi ko wayno Alsane Alou Seyni e Ousmane Kebe e Boy Jinne ko ɓeɗo joguino mana ganduɗa hoore maɗa misigo ɓenne mbaɗi hen doole muɗumen kono kadi en jetti en jaari dendagal liggotoɓe e haalirde radio Ref FM 106.3 tigui koye directeur général ceerno meɗen ceerno Abdoul Tall darima darde tinde ha ñalawma o rewa lawol dendagal noon terɗago ko wayno directeur de programme Sall Adama Sall kañum ne waɗi hen fulla e fayidagal dendagal noon personnel Ref o moni kala jaggi ñalawma ko ñalawma muɗum ɓe gaari e keewal ndewni gueɗe ɗe lawol no hanniri ni kono kadi mi yetti association ndendori woni ACDN fedde ɓamtare gam ndendori caggal nde ɓen gandi darname wuuro ngo kolli tigui koye association jeyami joguinomo association ko fate banggue e pinal e ganni mi joguima ɗum fodde wonde duuɓi ɗiɗi guila e 2002 2003 min joguino ɗum caggal ɗum no démissionnimi fedde nde kadi nodditimi yimare mi jogo ɗum sikku wonko laaɓɗa hen programme Coumba Gaye Tamba o ko min tigui tambino gueɗe ɗe Allah waɗi min dañi hen kadi tolno e 4 millions e oɗon programme kamɓene ɓe mbaɗi diplôme mabɓe ɓe dokkiyam mana ganduɗa hoore maɗa ɓe holliddeɓe heɓe gandi gollam e wuuri heɓe gandi darnam e wuuri he ɗum noon mi yettiɓe ɓe jaariɓe e gardugol Baba Tall ko wona ɗum ko dendagal bandiraɓe to gimmino e nder duuni Baba Adama kamɓe foof Allah jarama ɓe jarama programme o rewi lawol ñamama harama fijama jalama hay caɗele goote ngala onon noon windere TV mi ala jobdi moon
sabu ko mbiɗa ko onon goni partenaire programme o ko ɗum gonga sabu imma ɗon Dakar arde ha ɗo jaggon gila Dakar fate biyeji ko fate programme o ala nodda ala namdo a ari arde banen debbo Oumoussy Ba kañumne hoore mum debbo mo hoore fonde jaggi ñalawma ko ñalawma muɗum hay saaha goto foftaki an hoore ma a jaggi ñalawma ko ñalawma gila e haala ha e peeje ha ni e wallidde holno foti yaarude holno foti waɗirde ha rewa lawol ɗum no foof mi yetti Allah mi yetti on no feewi mi yetti noon dendagal arnoɓe tawtorede ɓe dendagal kadi yinnoɓe arde kadi garani ɓenne mi yetti mi jaari ɗumen mi yetti noon ko wayno Fa Dahirou Sall immi ko guila Dakar ari hawride programme o e Alassane Diaw Bamal Banaji comci ñotaɗi ɗi foof ko kanko itti kalis makko waɗi hen mana ha rewa lawol hen wutti goto hokkimi ɗum ko Amel Talla ko Alassane Diaw ñuuti ɗum wutti goɗɗo o hokkimi ɗum ko Eli Guissé to Dabbe e leydi Mauritanie onde kadi ko Alassane Diaw ñuuti ɗum wutti keddiɗo ne kadi hokkimi ɗum ko Mamoudou Poulal Gawlo walla Mamoudou Samba Guilé yetta ko jogoni leydi France onde kadi ko Alassane Diaw ñuuti ɗum ɗum noon en mbawi wiide Alassane Diaw waɗi fodde muɗum en jettiɓe en jaariɓe dendagal noon bannoɗo hen jawdi muɗum dendagal bannoɗo hen mbuuɗu muɗum dendagal gaddunoɗo hen ndiyam dendagal gaddunoɗo hen boisson mi yi Allah jarama Oumar min mi wawa yoptude e rendo ngo sabu mi andano mbaɗa fotiri ni e rendo ngo moni kala so ƴetti konngol mbiyami mata ko wona min no yimɓe mbayi hewni mbimi mata wona min addi yimɓe hay hen goto forsaka ɓeɗo tacci ko maaje ɓeɗo mana gimmi ko dow jeeri ɓeɗo gimmi ko waalo ɓeɗon fof gari nowirade programme ha rewa lawol mi yetti Allah mi yetti Ousmane Kane sabu sabbuji ɗi fof kamɓe sabbuji ɗi kamɓe sabu Baydi Kane ñippiɗo radio ngo yo Allah yurmomo yaafomo nde ñippi radio Ref FM wi dande ko an tamboto radio ngo mbimi gonga o dokkiyam teddugal kono min mbeɗa yiiɗi ƴeewon directeur anduɓe gueɗe radio gardo o mbi hay so tawi jomum ardi men andugo radio ngo ko waɗa koye juuɗe ma kadi ko gonga e mabɓe guila nden faade oɗo saaha kala ko weeli kam ko ɗum mbaɗumi radio ngo kanko ne Ousmane Kane mbimomi Ousmane ko an jimmi wadde parrain programme o o yidande min sa wi kam komi pare sa wiyani kam komi pare sabu min yiddaɓe ma walla darnede daranɗa kam nde mi wawa ruttudema teddugal ɗum noon kala golle ɗe ƴettuɗa e nder gurdam so eɗen guuri eɗen celli andu min komi partenaire ma kadi ko noon o wi ko noon o waɗi hen jawdi makko o waɗi hen doole makko mi yettimo mi jarinimomo kanko Ousmane Kane o wi kam oto hulen hay batte so tawi waɗi réussir moƴƴi so holno wayi kala ko manquiriɗa ko min wattata kalisam ha gueɗe ɗe ndewa lawol ɗum noon mi yettimo mi jaarimo kanko Ousmane Kane e Hamidou Kane mi yetti dendagal galle Kane hanɓe foof kamɓe fof ɓe jaggue programme o ha rewa lawol mi yetti Salasi sabu ko miñiraɗo kono jaggue programme o ko yahate ko artete ko foof kanko jogui kalis o kanko yahata kanko artata kanko andi ko naati kanko andi ko yalti ɗum noon mi yettimo mi jarinimomo jetti noon joom suudam Nenne Ba sabu kañumne darima dara tidde e nder ñalawma ko wayno Jeyni Sy en Acca Iden Samba Iden ceerno Demba Sy en ɓeɗo foof Acca Sy en ko wayno mana gandanɗa hoore maɗa Hawwa Yero Sy en ɓeɗo foof darima e dendagal galleji ɗen foof dendagal ɓiɓe babiraɓe foof darima hen ko wayno Idi Sy en Demba Yero en ɓeɗon foof darima Oumou Dor en yi cadiani gimmi ko ha leydi Mauritanie Binta Kumbel en baajiraɓe fof gimmi ko ha leydi Mauritanie gari gam wawde jaggude e golle ɗe ko wayno Saydou Hamady Guèye e leñol Daya ɓeɗon foof mbaɗi délégation ko timmuɗo nuli suka muɗuɓe gari jaggude ñalawma ha rewa lawol ɗum noon leñol Daya e leñol Kunnadi e kamɓe foof mi yettiɓe ɓe jarinemaɓe e leñol Mama Ali foof kamɓe foof mi yettimaɓe ɓe jarimaɓe e mana gandanɗa hoore maɗa e leñol to banggue babam kamɓe foof mi yettimaɓe ɓe jarinemaɓe par ce que hay goto e mabɓe e accani lawol kono mi yetti kadi Sinthiou Bamɓe naaɓe hay goto hedda Sinthiou Bamɓe galle camaraɓe e ko taari galle camaraɓe hay goto hedda kamɓe foof ɓe gari ɓe jaggue ñalawmaɓe ɓe gari ɓe gaddi jawdi mabɓe ɓe gari ɓe gaddi doole mabɓe ɓe gari ɓe gaddi tigui balle mabɓe kamɓe foof ɓe jettama ɓe jarama yetti ko wayno Samba Diop Gawlo e Kalidou Diop kamɓe gonno micro central Mabo Almami kam e Amadou Coumba ɓeɗo foof darima hen darantinde ha golle ɗe ndewa lawol e radio ji ɗi ko wayno Jikki FM Or FM Hunare FM e Damga FM Ref FM ɓeɗo foof darima hen darantinde ɗum noon kamɓe foof Allah jarama ɓe jarama yallah hokken tawde oɗo saaha mo wuuri tawi eɗen ɓeydin ustaki yaa ko waale ñaama rasoul Allah kadi hokken no mbaɗirɗen programme hawaɗe réussir bandiraɓe on jii darde Windere TV ko waɗi e oɗo anniversaire Oumoussy Ba e Oumar Doro Kume Windere TV ene rokka mon aadi e golle goɗɗe e darde wonde e wuuro wongo tawa koye événement ji goɗɗi baɗini Windere TV ha yeeso ko lawol.